salmini on mi salmini Eliman mi salmina Demba mbiyetemi ko Fatou Sow ɓurmi andirede ko Fatou Aladji Labba mbiyami ko Latmengue nolma mbiya Sare Bungare Eliman nanni kam e série kame Omar Sow kamen baddi kame e producteur aji ɗi komi nata e série no ko Boulet natmi hen mi meeɗa dellu e affaire comédie mi meeɗa dellu e affaire jouer théâtre c'est la première fois no en weeɓano e am par ce que ɓe mbiyata ko tout début est difficile ko puɗɗiɗa fuɗɗo foof ina weeɓata e ma kono noon alhamdulillah mi jahami balɗe ɗi tati après affaire o mi commencé ma naat nder série tigui avant tout d'abord mine wiya assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe e kala jeebowo kam to wawi wonde a salminama indema yettode ma a wiyama yo jaam Allah kisal wonto gonɗa kala min noon mbitemi ko Sala Sow jiyami ko ɗo e Saloum wuuro no wiye Ndofane Laguem komi actrice voilà merci beaucoup e question he ɗum ɗon sa lamdima kamin en wonat hunde nde ganduɗa komi cawarat ɗo e tontade hen par ce que ko affaire mo ganduɗa hoorema na wayno mbiɗa wawi wiide komin ɓoyɓe ɗum yiid min keɓanoyen komin jahata ko minen en mbaɗoya banggueji goɗɗi ko wayno Dakar en walla ɗen gueɗe somin dañi in wadde ine ɗo ɗo min jiya ɗum ɓurata min wel affaire o noon mina wawi wino ardini bon ko à cause de Omar Sow par ce que min dañno programme goto Birkilane o yi kam toon o wi kam mbiɗen dañi affaire goto momin mbatta wo producteur momin kaldi 10 moyens jaafoɗon kam e nder ɗum noon dal o ƴetti numéro am o waɗi kam contacté ayi par la suite ɗum ɗo jiwini ɗum ɗo foof affaire waɗino casting walla on gartan mbaɗi on intégré on yaruno si mina wawi wiide en waɗino casting par ce que premier réunion amen min mbanno ɗum ko cœur de ville woni dammugal radio suñu Kër FM na wayno en jejjitta kadi innude hen Elimane Ka non mo ganduɗa hoore ma en mbawi wiide ko darogal leñol ngol donc ko ɗon min mbanno réunion o voilà casting o nde waɗi nak après min mbaɗi réussir donc rôle mo mbeɗami o hen mo woni rôle bebɗo mo weeɓani aussi mais quand même neɗɗo kam ko jiɗɗa ko kala hen ko wawi wonde koye muusi foof tawi tan ko yidde ma nahnuma hen a waɗat réussir rôle mo tottami o noon ko suka debbo goto mo ganduɗa hoorema ko victime viol sen mbi victime viol woni baɗaɗo violé donc baba mum aussi ko neɗɗo gëmɗo affaire pulago affaire waaso donc o wuuri hen caɗele no feewi voilà c'était pas du tout facile Aïcha Ngagne Demba Thilel le panafricain wala mbiya Demba Sow depuis Kër Sadio mi dawdu hen gila dawmi tan mi in activité ji te je suis moniteur de collectivité éducative donc ɗum ko activité ji amen aussi keso mo ganduɗa ko ɗo e diwano Sine Saloum mo warete hewni ɗo diwano so département mo ɗen mbiya holno naruɗa hen bo bon tantôt mi yumma mi dawdu hen c'est à dire donc miɗen heeɗin activité ji depuis donc activité wayini aussi tawatma tan ko sur le terrain min bokki troupe Lapinayi maintenant par le biais président o woni Omar Sow o dañudre producteur ɓe mbaɗi réunion ɗon to Cœur de Ville et radio Sunu Kër FM on a trouvé un terrain d'entente min nanodiri Kongi après casting o welɓino mbawa intégré walla kamɓe jiima kamɓe jiɗɗuno ele noon casting o kam mo hittani mon très sincèrement étant donné
miɗen mbaɗatno ko wayi noon te no wawi taw personnage on waɗanmi incarné miɗo nandi hen ɓe jiiyin après mbaɗmi ɗum waɗa est ce que wawi attane o personnage sam kalɗa ɗo on mbatta incarné série Abou personnage baɗɗo timide gurɗo ko heewi pratiquement ko ɓuri ko hen heew heko welatnoɗo men aduna o wuuri ha newti joni ko wurata ko danaka ko dans le passé mum tan o wurata nini la ko wel ɗum e aduna assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe komin salminta on min Fatou Sy ne salmina ɓiɓɓe fulɓe fof kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni biyowo mbimi e mbimami min Fatou Sy mine salminma mini immori to wiyete Konne Sare Ali mine salmina ɓiɓɓe pulɓe fof aussi mine salmina Elimane Ka no feewi no feewi no feewi non dia e o série question anima al série o al min on fascinare comédie ko nanuma hen Fatou Sy mbonate comédie parce que comme mbaɗanno ɗo répétition comédie mbaɗanno répétition théâtre wonni no e ko jidnomi in bokkino aussi e rêve am mi yinno ɗum no feewi jeyi joni noon mi andi ko joni Allah ñaawi nanni hen ɗo série pulaar mo ganduɗa ko Sine Saloum ɗo ko waɗete woni production gaɗiɗo e pulaar ɗo e diwan mo Sine Saloum ganduɗa actrice jaaɗo e nokku he holno nafoɗa eyyi ɗum kam somini in haala mi dañata en weltare no feewi par ce que in bokkino e ko ɓurmi yidde te aussi ne rentuno kadi ne e rêve am série o no natirmi hembo ko sehilam biyeteɗo Sidi ko kanko waɗi kam contacté o waddi kam e biyeteɗo Paté Sy ne minen kalda après ha garmi ɗo mbaɗi casting ayi ko noon Fatou Sy natire série min de mini hen waɗa incarné rôle mère Coumba debbo mo ganduɗa hoorema o yiɗa haydara ko rahi leñol makko debbo mo ganduɗama hoorema ko baɗɗo digne e ko woni ko aussi ko baɗɗo hen fier moni mo gandama hoorema te ko debbo aussi mettuɗo ƴiƴam seeɗa kadi eyyi mère Coumba assalamu aleykum rahmatullah min on wiya jaam ñalle e mon bandiraɓe fulɓe taweteɓe e nder Sine e Saloum mi salmini on goto kala inde mum e yettode mum min mbitemi ko Mam Alpha Gallo Wuri Ba ɓuri andirede Oumar Guurowo Ndiafa Sare Mamadou Ansata ko nanuma e comédie machallah Elimane salamnima kam ɗum min sawara jabade ɗum ko nanni kame e comédie walla ko nanni kame e affaire e jalnika ko hunde nde ganduɗa ngam mi jooɗi mittimi e hakkilam heewani ndako mimi heewani yi fulɓe ɓe mbaɗa affaire e jalnika te sukaɓe men fof e ɗuman yitteji mumen walla mbiyen haajuji mumen fof e laagol téléji ngam ko affaire e jalnika woɗɓe mbimi noon pourquoi enen mbiɗen heɗen jangi heɗen pini heɗen paami heɗen gandi ngam ko taki enen en mbawa waɗ ko ɓeya mbaɗata ko haysi en mbawa waɗ ko ɓuri ɗum ne mbaɗen ko ɓeya mbaɗata ko ɗum inna jiya e ko ɓeydi ko tag cawarmi nahde e ɗum ɗon Elimane Ka est ce que ko wat comédie joni so mbaɗi production ko ganduɗa ɓe gattino ɗo eyyi alhamdulillah rabbil alamina min ɓe mbaɗino goto tawon woni korka Mama Gallo ka korka Yawtuka min etinoma mi sikku hay an haɗa hen tawano korka Mama Gallo ko waɗa ha timmi machallah pulagu fof ngu yeeɓa ngu hen dañi weltare ɓuri ɗum ɓuri tag
nangumi calini mi accu eyi ok hare ma ya nan production question nan da hande ko diwan sin salo mo wada ko sin salo mo wada a tenge ha onno production habe machallah ɗum ɗo fof élément ka mino wawi ko korka mama Gallo jibini ɗum ɗon fof sabunde nde korka mama Gallo waɗa inde huftindini Sine e Saloum ɗum pullo yo jolfo on yo sere ɗo fof inna laara ngam mi sikki onon wondi immorɓe Dakar walla ngam ko nandi hen ɓe jokkotiri e mon wonde no ɓe cohli groupe théâtre Sine Saloum surtout ma noon fulɓe ɓe cawarɗa hen no feewi nodduɗa min min ngari jewtuɗen yewtere nde woni oɗo série mbo gonɗen ɗeɗo balɗe ni ɗo e nder Kaolack série Pulaar est ce que yimɓe wi tournage o a fera tour o ni caméra ji tima lumière aji tima fanda ko kulete ma machallah ngam fuɗɗon nde hittino kono alhamdulillah rabbil alamin caméra ji potini kam meeɗa tinde Mama Gallo ngam mino wawi ngol ɗo woni afo machallah wadde ko ɗum yettere Allah no feewi sabunde mino wawi ngam sa yi ngambe suka weli yumma o nangi e balabe he yumma o non firtani ko yayma jibinɗoma rek ina jeeya hen mawɓe ɓeydatɓe man miijoji ngam ko wayno walla mbiyen conseil ngam ko wayno an Eliman Ka Amadou Diallo Diafala Lambo yehi Oumar Sow heddi ngam yoɗ hay sernaɓe men mino suusi ɗo daro miɗo huccotira e pulago fof miɗo wiya hay arɗo men fulɓe noddi kam bokan waɗa conseil min Mama Gallo wallahi Allah ɗum noon taki Eliman Ka mino wawi wi jokken golle rek ha yesso ko lawol inchallah so tawi fulɓe ɓe belti inchallah rabbi mami sehu kosngal am touba pour ɓe ɓuura weltade raji gonɗa e men duru balɗe nde ono ɓurduɗon on sommation machallah mi ari mbiɗo wona acteur komi ɗuwanin tan etotoɗo wonde acteur rek tawmi acteur aji ko wayno Demba Sow en Gallo TV machallah ko wayno no ina woni affaire artiste aji mawɗi gonɗi ɗo kono noon machallah gandal ɓeydima hen nam ngam ko jiiɗa fof gandal woni afo alhamdulillah rabbil alamina ndey ɗumanin o ɓeydi gandal ngal ɓeydi nangodiral ngal ɓeydi ɗum ne mino hen yetta Allah no feewi machallah hande sa ɗawino ko wiyata fulɓe Sine Saloum e oɗo série mo wonɗa wara eyyi mino ɓe wiya tan en mbaɗino korka Mama Gallo wiya funtata télé kono heɓɗo ngol kam fulɓe mbi gita si mbaɗama e beɗi ko laara dañi inchallahu rabbi oɗo série kam minno miɗo wiyatama ko funta télé kono mino wawi téléji aduna ɗi fof maɗi jeyembo si Allahu lamɗo jaɓi surtout ma noon nder o diwan men Sine Saloum nam min woni dawan sukaɓe ɓe min woni da e série he mbiyetemi série he ko Mère Kadia min dañi ɓiɓɓe ɗiɗo e gorko probléme o mbo weeɓi mbo weeɓani par ce que ina heewi ko woni gaga nder dal mi wawa hen haalin foof kono dal ko woni yeeso daɗani guite si série o funti si Allah jaɓi ko heewi hen mbaɗaɗen découvrir nder série ha waktu gam yalla alhamdulillah par ce que min acteur aji ɗi moom minen foof minen yiiɗi yumma minen yiiɗi baba e kam o keccir omo mbarlimi ga woodi en ɓe gandatuma hoore ma mi heccani ɓe noon foof
ɓe fof mbeɗi kam respect o balliɗo hen ganna mi woni da e séréɓe kam mbeɗi on gal dayiragal jam e salam remin gondi comme gonɗo e galle mum dal famille en famille ko ɗum min gurata hakkude mi producteur eji ɗi tamin ko noon c'est la même chose kamen ne ko cer on bo acteur aji ɗi mbeɗi kam ɗe on min mbeɗi kam jam dañdumi mumen e salam e kam mbeɗi respect o balliɗo hakkude men mumen machallah affaire o dal ko yettere Allah ren min jimi hen merci Elimane ɗum ɗon aussi mi sawara tontade on question parce que mina wawi wi ɓeɓe tawotirmi ɗo walla ɓeɓe gondumi ɗo e tournage hay hen goto mi andano ɓe fof ko ɗo kawrumi mi woni tournage mais ɓe goni yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ko yimɓe moƴƴuɓe ɓe mbaɗi ouverte ɓe ngala probléme min gowotiri hande sa ari ɗo a fogat nino komin gandodirɓe duuɓi te alors que c'est la première fois minen jeyotira ko wiyete ko rek bondigal wona hunde wemde kono sans départ e ɓeɓe Allah hawrindintama wax dëgg fa neex yàlla Allah hawrindini kam ɗo yimɓe moƴƴuɓe machallah tournage mo weeli donc mooy loolu daal tournage o moom ko weeli kam ko hen Elimane na heewi torop mi wawa wadde cité mais quand même daal alhamdulillah daal franchement di fof no weeli ambiance o ko ɓuri kam welde hen nanotirgol ngolngol min nanotiri par ce que minen ɗo mbawno hawri min gonen ɗo minen ɓiñotira goto kala mbo holla goɗɗo o min ɓurma ɗum ɗum ɗon nden wonɗo in webnan ligguey o weɓatano kono ɓeɓe kawrumi ɗo ɓe mbemni ligguey o min mbawi wiide ɓe mbemnani producteur o ligguey o aussi par ce que simin gonino ɗo minen mbaɗa wotkoni ko rek ina wawi tardum ligguey o donc ɗum aussi nakam hen weeli trop franchement di eyyi ɗum kam wawas par ce que ko fulɓe mbiyata ko menda hunduko e ɗemgal ndenti sahaji na memotira ɗum ɗon wona hunde on des fois min memotira re andi neɗɗo mom wasta ñalngu dawa rek ta a wonani ɗum ɗon koko waɗata ko noon kamene koɓe yimɓe moƴƴuɓe ɓe mbemnani min ligguey par ce que ɓe tegani min pression donc ça va dal on peut dire bon première chose ko adi mbeɗa andi kam e nder série yatu ko kala wasata darɗo hen personnage mbaɗa ɗum jeppi gaña ɗum kutoɗa ɗum jiyaɗo wasata darɓe série ha ngulla donc c'est à dire pour te dire que ina waɗi comédie waɗi suspense waɗi émotion ina waɗi ko kala nder théâtre nder série quoi donc il faut s'attendre à tout donc min ƴettu de manière ramassée ko woni ko culture Sine Saloum en woni fina tawa men surtout fulɓe haaɓoɓe ɓe ko ɗum en ƴetti pour wadde in valoriser par ce que ɗen gandi enen haaɓoɓe Sine Saloum ko ɓuri ko en heew en ngala toon surtout en matière de culture ko artiste ji seeɗaɓe tan dañɗen etotoɓe ɓenne gila min pinɗen ɓe eto mi anda ɓe ballaka mi anda ɓe jiitani damal ngal mais enenne aussi jiɗɗen funtinde facette goɗɗo par ce que ɗen ɗo jeeɓa ɓe ganda mawroma ko fulɓe ɓe ndaara jofuɓe ɓe ndaara fulɓe ɗe ɓe nandan ko ɓe kalta ko gonta ɗe gandi ɓen ɓe gona enen jonon ko enen noon min jiiɗi hollirde comme ko enen fof ne ndenten ndaren komin kollirta ko mbaɗen soutenir ballonturu ko ballon min manam ballon acteur aji Sine Saloum ɗi kamɓe ne ɓe ƴetta Sine Saloum ɓe mbaɗi valoriser ɓe naɓa e niveau international ina bokki ko ngakki ko hemen ina bokki des points faibles ɗi ganduɗa hoorema ɗi mema leñol men ngol sen nangi hen inchallah son ɓesdi men doole rek so Allah jaaɓi to dow rek inchallah nice seulement rek ɓe ganduma hoorema ko yettaɓe jaawo quoi mais nak acteur aji ɗi pure dire nice ko nanteji des fois ɓe mbaɗa ko moƴƴi des fois noon ɓe bendoraɓe kajiɗo gajtare kajdardi fof ɓe naɓani quoi mais en tout cas en gros vraiment blague à part ko yimɓe moƴƴuɓe yimɓe koytuɓe par ce que heewi hen ɗo ɓe kawrumi ɗo ko hande ɗo puɗɗumi men hawru mais c'est comme si mi ɓooyi men andude très franchement so tawi wona Elimane Ka wona Omar Sow wona Fatou Sow so hawti ɓen tato ala hen mo dañdunomi relation mais hande wayino ko min e mabɓe denti ɗo jibina min e mabɓe denti tout donc pour te dire que les qualités wonɗe e mumen ɓe tato ɓe limanmami ne oɗo série taki mi faami hemumen goɗɗum ko ganduma waro min dañno suspense heewi mais mi dañi hen huwol aqirne koɓe yimɓe moƴƴuɓe yimɓe koytuɓe yimɓe jaajɓe e machallah quoi chapeau pour tout le monde eyyi ɗum kadi ne vraiment mini wiya
kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni ɗo ha woni Sénégal ɗo Sine Saloum woni ɗo ha France ɗo ha Amérique kala ɗo ɓiɗɗo pullo wawi won minen jiɗi kadi o ara he amen o nangirana min accompagne o manam da minen kala ko min mbaɗi hande ko pour ɓiɓɓe fulɓe taki min mbaɗin te kala ko min tampi aussi ko pour kamen taki min mbaɗi ko min tampa ko ɗo fo ko pour onon pour belto ɗon pour gandon aussi fulɓe ɓe o kadi ne ɓe darete onon kadi jaggira non min no fewi en tout cas dal minen ngara dow mon inchallahu rabbi padon min so Allah jaɓi eyi mino ɓe wiya tan en mbaɗino korka Mama Gallo wiya funtata télé kono heɗɗo ngol kam fulɓe mbi gita si mbaɗama e beɗi ko laara dañi inchallahu rabbi oɗo série kam minno miɗo wiyatama ko funta télé kono mino wawi téléji aduna ɗi fof maɗi jeyam bo si Allahu lamɗo jaɓi surtout ma noon nder o diwan men Sine Saloum no ɗum mi meeɗani miijo e aduna ɗum moom kala pindinnoɗo kam jammata mi wi kam an a meeɗat jouer théâtre mi wiyatma ala ɗum wawa won kono noon minani yetta Elimane o mo gandantuma hoorema ko kam nanni kam e série mina ɗum weltano mina ɗum ñagano konngol am matinigol tan ko wiide merci beaucoup e fofen jarama mi ha yejjittaɓe ɓe gondumi ɗo wayno hen Elimane en Demba en mère Fatsi en producteur aji ɗi ñoom Assane Thierno Mamma mi yejjitani hay goto Dieynaba aussi Paté machallah da rien à dire et Omar Gandiaye aussi merci beaucoup à lui parce que ɗum ɗo hande si wawi wonde vraiment c'est grâce à lui ko à cause de makko kanko taki o jarama no fewi merci beaucoup eyyi producteur aji ɗi pour ɓe mbaɗe waɗgol ɓe courgé ko hunde wotere woni hen tache noire ɓe gona fulɓe so wona wasde mumen nde won fulɓe nice mais so tawi comme ɓe gona ko fulɓe noon ɗum des fois ina addata hen ɗumanin ayi ɗuma mais so tawi no ko fulɓe maintenant ɗo noon message gonɗo ɗon woni fulɓe ɓene no foti ɓe daña producteur aji no foti ɓe daña des scénaristes no foti ɓe daña ɓe ganduma hoorema ce sont des metteurs en scène ɗe ko windoɓe ɗe ɗumani eɗen ɗe dañi ɗen capacité ɗe dañi ɗumani ɗum noon ko message mo mbatten lancé au niveau de la communauté Halpulaar Sine Saloum yoɓe jaggiran yimɓeɓe kala ko dañete ailleurs dañinin ɗo e Sine Saloum kala ɗo neɗɗo daranto dañino daranoɗo ni ɗo puɗɗoren ɗo payen international donc ɗum c'est un message en gros I'm not too long laughing. No. Hey, Elimane. Masallah. Pour na ba doni wayri dañje. Dieynaba Oummo. Ay. Masallah. Ay way. Atayo nani fasa ambiance on nani wada. Ata Elimane. Ay way. Ya jeegi. Ay Dombay seede Dombay Elimane dilin parti Elimane jet ay pulaagu dilli ay
Ah, c'est mori. Oh, kokunado. Elimani on ani bodum jetta tan de. Ay. Busa ruutu mo rek.